ñemba yaadu ma. Duwari ñooñi e ferogo ma Nabi, moloti ene ñemba yaadu ma. En puɗɗoriima innde Geno, jurmotooɗo, jurmitooɗo. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo, korsuɗo, korsinaaɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sabaabu men ngoni ena woodede o duniya. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe ɗo ngoni kala, jammbal ɗon renndooji fulɓe. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗali rumeende fere feeña e winndere, feeña e ɓataake binndaaɗo. Ñande mawnde 13 Mbooy hitaande 2020. Ɓataake men wasiya. Wasiya paatuɗo e nder renndo men, ngonka men, hakkunde men e nguurndam meɗen. Ko adii meɗen arde ɓataake men wasiya, eɗen eeri denndaangal banndiraaɓe kala. Eɗen kaala ɗo hen suudu men SAS. Yimɓe heewɓe ene mbaɗen messuuji ñande kala to bannge privé, kono eɗen nganndi jaabdaade yimɓe ɓe weeɓaani. Won heen so mbaɗi en message, en ngalaa yaajeende waawde jaabdaade ɗumen. Won lefol gootol ngol piilnoɗen, keewɗen ko neldude joomum ene wonde kontaaji ɗi. Mbele hanti moni kala waawa faamde so tawii ne yiɗi jeyeede heen, jeyee heen, ko nafoore men enen kala. Tawno jalel koos koos, walla rewde tan caggal nayi mum, walla beyi mum, walla baali mum, walla subaka kala jolde e laana mum naata e ndiyam tan, ene teddani moni kala e men. Nde tawno holɗum? Galle no wooruno fawaade dow junngo wooto walla fawaade dow neɗɗo gooto, ko huunde muusnde, musidɓe tedduɓe. Ɗum waɗi noon, musidɗo men, président suudu men SAS woni docteur Ngajjel Ka, eeri banndiraaɓe kala ngare, gooto e mon kala yo sood action mum e nder ngal ɗo gollorgal ngal Hinde Banque mo ngonmi e darnude, mbele gooto kala waawana hoore mum. Ɗum noon eeraango men, musidɓe tedduɓe, tinnoɗe coode action ŋaaji mon mofton, nimsa alana en heen. Kanko baɗɗo ɗum o, alaa ko wonani mo en haydara so wonaa wallude en. Enen ne woto njogoɗen heen miijooji e cikkitaale, ngam ngonɗen koye fuunteede, ngeggen hanti e ɗoon. En tampi. Fulɓe, ñande kala mbiyata mataw ngoni koye fuunteede, ngeggen ɗoon. Alay sago, kooloɗen koye men, anniyoɗen, mbaɗen e ɓerɗe men pellital, hanti ngonɗen koye haɓaade e baasal, e humam binnaagu, e majjere, e riiwtude ñonkoto, e ittude jonnde waasam gollaagu, mbele sukaaɓe men kala mbaawana koye mumen janngo, mbaasa ɗaminaade, mbaasa yowitaade, mara ɗemngal mumen, mara diine mumen, mara pinal mumen, mara finaa tawa mumen, njogoo faayidaagal mumen, jiiɗo kala annda wonɗo ɓe keedani koye maɓɓe. Ɗum noon yonti taw wonaa tan ɗannungal. Ɗum woni ko suudu men SAS eeri. Suudu men heblo sukaaɓe Afrik kañum ne eeriima duuɓi 5. Ngam yiɗde mahde cuuɗi heblude sukaaɓe men. Ɗum woni ko woni e waɗde to Kidira. Eɗen eeri banndiraaɓe ɓe kala jeyaaɓe heen, yo tinno ɓeydo heen semmbe mumen. Kala kadi ɓe ngalaano heen, ɓe ndañaano waɗde heen haydara, yo tinno njuurnito poosuuji mumen, wooda ko mbeeɗi suudu men heblo sukaaɓe Afrik, musidɓe tedduɓe. So buuɗal yurmeende feri feeñe winndere, feeñde ɓataake mo njiɗɗen sifaade. Nguurndam men, nguurndam neɗɗanke, Musidɓe tedduɓe, bandiraɓe fulɓe, bandiraɓe julɓe, heɗɗiyankoɓe meɗen, eɗen jogui ɗo henna musidɗo gorko ñaguiɗo duwaw, dendagal bandiraɓe heɗɗiyankoɓe men kala, keɗiɗo yo tinno duwanomo e ɓernde mum, ɓernde lamde ceer. Ko toñaɗo, ko toñaɗo, toñangue manggue no fewi. Alhamdulillah, no kewɗen wadde e kala saaha. So sagata yonti yillaki, miijoji jillo e ɓernde mum. O jibinama e oɗo henna galle. Ɓe goni sukaɓe o galle. Aɓe janga jangɗeli ɗi gowɗen jangude ɗi. Haɓe ƴeestimo. Kamɓe kala ɓe jalti, ɓe ɗannimo. Ɓe jeehi, ɓe payi ladde. Aɓe golla, moni kala ne ƴeewa ko dañi, ngam wawde fewnidde galle bamum. Duuɓi jonɗi Allah walli kanko oɗo henna suka gorko o. Ɗannungal makko jomiraɗo udditanimo demal. O dañi juuɗe mawɗe balloɗe. Omo gollodira e jomumen ha o dañani hoore makko nokku makko. Ha o watti yaade ɗo wiyete Chine, Turquie, Dubai, nde kon paami o gollata koye Afrique. To bangge oɗo commerce Allah ƴellitimo hen no feewi. Ha o mahi huɓere makko e nder iwdi makko, e nder galle maɓɓe, huɓere fayodinde musidɓe tedduɓe. Alhamdulillah, omo yetti Allah subhanahu wa taala. Omo waɗa yaha ngara ha lawol makko cakkitingol ngol gonɗen e haalde e dow mum. O waynima jamma, o waɗi mbaynigo, o wari jawdi makko, o noddi bandiraɓe kala. Musidɓe ngari ñaami tew, njari kosam, njari boisson, mbaɗi duwaw, sakama lawol jam yo wano wayanno. Lawol jam yo wano wayanno, musidɓe tedduɓe. O jokkiti ɗon e giƴi ko en ha jamma o hiiri no feewi. Ɓenne kadi ndusama kooti lawol jam yo wano wayanno, o wi amina. Musidɓe tedduɓe, ni woni hanti hankkadi ni galle o yeewi. Ɗiɗon comci ɗi o ñalduno, o itti, o waɗi sarben makko ngam lootoyaade. O lootoyima, o arti, o yiitani ɗen paɗe, o yiitani ɗin comci, wona kilo ɗo, wona paɗe ɗe, wona simis, wona haydara. O namdima joom suudu makko, yiyani. O namdi pop, yiyani. Ɓernde nde metti, haaɓi, o namdi fof, tene kadi on ni ko yawde ha ɓurti. Lootade mo, yaltude mo, haydara o yiyani. O anda ko kulol, o anda ko haydara, kono on jamma o ɗanaki ha ɓendo ko. O fayi to bam makko, o haalani ɗum. On fuykini, hokki mo duwaw, o dawi. Nde o dawi nde, haade makko yettoyade laamorgo ɗo faano ɗo, oto maɓɓe waɗi accident, koyɗe makko ɗiɗi keli hen. Omo hetti ko kalaten ko, bandiraɓe anduɓe ɗum kala ne keɗi. Koyɗe ɗiɗi keli, o nawama cuuɗi safara, o saframa ha koyɗe ɗe celli. O arti ha to cuuɗi maɓɓe ɗo. O waɗi ɗum dummunna. Ala ko heddi so wona omo rutto. O ruttima, o ari ha laamorgo maɓɓe, o ƴetti laana ndi o, o faati ndi ɗon leydi ndi o wonno. Ñande o ari nde, ñande hen jamma, magasin makko o sumi, musidɓe tedduɓe. Ñande hen magasin o sumi, ko fulɓe mbiyata tahatal ardi, les leydi. Haydara heddaki. Haydara heddaki. Watti hen kadi so lelima ko koyɗi bonɗi o yiyata. O yiyata tan ko waɗi ɓandu ɓolto, omo dogo mo wulla, omo dogo mo wulla. Yimɓe ne nanga mo. Kala noon ɗo wiyano won mo Allah lubri gandal, o yettima ɗum, kono ala ko gasi, musidɓe tedduɓe. Oɗo saha mo gonɗen, ko Allah rokkunomo ko gasi ha laaɓi, cellal ngal o wasi ɗum, jiiɗe makko natti forde, tene kadi waɗanotako, koyɗe nana jillomo, saha kala wayata kono dogowo yiɗɗo wullude ni, hanti han kadi o arti e wuuro makko mon ɗon jooɗi, musidɓe tedduɓe, o wawana hoore makko. Omo ñaagui duwaw noon dendagal bandiraɓe kala keɗiɗo, yo tinno fiɓe anniya e ɓernde mum, neldamo duwaw o tampi o haaɓi. O wi en noon, omo ñaagui en jettin bandiraɓe musidɓe tedduɓe, ganden de moƴƴuɓe ene e nder men gasata, alhamdulillah, en jettiri ɗum Allah, yo Allah ɓeydu moƴƴuɓe. Ganden kadi bonɓe ɓe ñamminten ha kaara, ɓe koltinten ha kolta nana nder rendo men, taw kadi ganduɗa ko ɓen goni caggal ma ne pero koyɗe ma. Allah hollimo, Allah andinimo baɗɗo ɗum. Allah hokkimo cuusal ha haalde baɗɗo ɗum. On ha ɗo hay konngol jabakimo. Kono e nder ɓernde makko o yaafima on, o yarlima on, caggal rafi o koye makko tan hatti, musidɓe tedduɓe. Kala pinɗo noon yo tinno, duwo yo Allah dandu ɗum e waaɓe ni. Ganden ala ko teppi en so wona dabare e fétichaji. Taw ngala neɗɗo dabrowo ko neɗɗel bolle puyɗe. Mi wiya ɗum tan, mi wiira noon. Sabu hollum, kala neɗɗo jottoɗo, neɗɗo aray ma, wima bonnanam kaari, walla gollanami kaari, walla riwanam kaari e dewgal mum, walla haɓɓanam kaari, walla haɓɓanam kaari, walla bonnanam golle kaari, walla yo kaari ridde golle mum, walla yo kaari watuni henna. Wallahi ka neɗɗo bolle puyɗe. Kala neɗɗo jiɗɗo yiide, neɗɗo bolle puyɗe, neɗɗo jeyge, neɗɗo mo ala fayida e gurdam mum, jogata ko fayida lakara yo ƴeewo. Sa jaggi laaɓe a warimo ko aljanna paaɗa, sa jaggi fetel a fellimo ko aljanna paaɗa, kala ko mbaɗɗa e makko ko jaam dañata ɗo Allah. Sabu ko neɗɗo koynowo pittali yimɓe, ko neɗɗo kuɓɓinowo pittali yimɓe. Yonti noon perten gite men, kaɓoɗen bonnoɓe rendo men. Ko oɗo musidɗo goto haali kono en ɓooyi haalde ɗum, ha en mbaɗin ɗo en histoire goto, oɗo henno gorko kuuraɗo wudere ɓaleere ha hande ronki dañde jaam. Won musidɓe nodduno en, mbine mbawi ittandemo, en jokkodiri ɗum e mum, kono ha hande ala ko gasi. Jomum nan tan jogui hanti caɗele mawɗe ɗe ganduɗa ala ɗo haaɗi. Bonna gurdam jomum, taw jomum ala ko waɗanma haydara. Ko Allah rokkata. Ko Allah rokkata. Mo Allah rokki kala jaɓanen ɗum. Ko Allah rokkata. Mo Allah rokki kala jaɓanen ɗum. Ko Allah haɗata. Mo Allah haɗi kala yo jaɓ ɗum. Ñaago Allah moƴƴina. Nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala rokkitka kala. Jawdi aduna nana halka en. Jawdi aduna nana ñaama en. Jawdi aduna nana bonnana en. Goto men kala hande wonti naafiki e hypocrite e nder ɓernde mum. Aɗa jalana neɗɗo tawa yiɗa ɗum e ɓernde ma. Aɗa ñaama jawdi neɗɗo a yiɗa ɗum e ɓernde maɗa. Dabare ne mbayno leydi. Njiya neɗɗo jagga ko yaltata e neɗɗo waɗa e loonde. Wonɗo jiiɗen ɗum ha wayno leydi. Ko neɗɗo yaha dow wuro yalta, ngara subaka tawa ne waɗa e loonde. Tawa ne waɗa e demata suudu. Tawa ne waɗa coofe e nder suudu. Tawa suudu ne waɗa geɗe geɗe. Sa huñi tawa toon ko fewani. Won settiɓe ha mbayno leydi. Accen ɗum. Bone hewani ummat ɗo woɗɗi. Bone ummoto koto ɓatti. Bone koto ɓatti ummoto. Won wonɓe e nder galleji he, won wonɓe e nder leeɗe he, won wonɓe e nder gure he, won hoddaɓe, won haaldeteɓe, won ñamdeteɓe jamma ñal. Ko ɓen goni bone o woni maɓɓe nenen e cuuɗi hen. Alay saago gudditen gite men ɗe ha laaɓa, ganden wona jalowo kala woni neɗɗo moƴƴo. Wona mo mosata kala woni bonɗo. Mbawen sernude yimɓe ɓe, beele mbawen wuurde. En mbawa wuurde anti kulol. Nguura caggal leydi kulol, garta e wuuro ma nguura kulol. Holnde dañata jaam? Holnde neɗɗo o dañata jaam e nder aduna muɗum? Holnde dañata jaam? Holnde fewata? Alay saago noon, musidɓe tedduɓe, won aroɓe e nder gure ene gollo. Yo yimɓe gandu koɓe gollata koko woni. Neɗɗo so tawi ari ne gollo, yo ande ko gollata koko woni. Mbete ko féticheur walla ko guérisseur, hollo hen ko woni? Mbete o dabrat yimɓe walla o safrat yimɓe? Hanti hunde ne ifñe men tan, pap eɗen mbiya ko sernaɓe. Taw won somiɓe nder to, ala ko jogui so wona mesel tan ƴukka yimɓe ɓe. Alay saago ɓen kaɓe, alay saago ɓen kalde. So tawi ɗum haaletake fewata, Guitten kulol e nder men, kalden. Ko hunde hulɓinide, musidɓe tedduɓe. Allah subhanahu wa taala yo wallu en. En berti juuɗe faade jomiraɗo. Allah subhanahu wa taala takɗo windere. Jippini qul a'udhu bi rabbil falaqi, kame qul a'udhu bi rabbin nas. Ngam molorade jomiraɗo e ɓen fiɓoɓe. En ñaguima Allah subhanahu wa taala yo dandu, sellina, hisna oɗo henna gorkajo gonduɗo e caɗele e kala gonduɗo e caɗele hono makko. Heewi hande rewɓe moƴƴuɓe riddaɓe dewle mumen. Heewi hande worɓe waɗɓe fayida walloɓe nafoɓe ittaɓe sagoji mumen. Heewi hande yimɓe moƴƴuɓe jomen gandal suusɓe sasɓe likkita. Ngam an aɗa jooɗiɗo ala ko mbawɗa sona mbindon seeɗa. O Allah rokki ɗum ha heewi gañamo likkitamo, mbaramo, walla dabramo, walla posnamo. Hewɓe hande posnete. En gaare aduna hande keefeeru ne ƴelliti. Adi julɗo ne juula taw ko keefeero. Ayi, julɗo naafige o ko keefeero. Sabu naafigeji ngoni ko les mbundi mbundi jeyge. Naafige pop Allah ɓuri anje e nder aduna o, e nder Qur'ana e hoore mum. Sabu e nder Qur'ana Allah welnanani ɓe hay seeɗa. Keefeero fo e bonde keefeeru, naafige o ɓuri bonde keefeeru. Sabu ala dabrowo neɗɗo so wona majjuɗo, majjere ɓuri bonde e keefeeru. Al jahlu asaddu min al kufri, majjere ɓuri bonde e keefeeru. Kala neɗɗo mbaɗo ɗum ko majjuɗo. Ndiwen majjere nder men. Neɗɗo ne juula wona juulɗo, en wiye keefeero coɓɗo, taw an ɓuri coɓɗo o sobde an. Ɗum ko noon wayi. Sabu so tawi Allah wima majjere ɓuri keefeeru bonde. Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi majjere ɓuri keefeeru bonde. An aɗa yaha aɗa dabra yimɓe, aɗa bonna yimɓe, aɗa posna yimɓe, an ɓuri keefeero o bonde. Ten aɗa juula, aɗa hoora, aɗa sakko, aɗa moƴƴikino e nder yimɓe, aɗa moƴƴikino, o woni naafige moƴƴikintoɗo e nder yimɓe. Ko ɗum lebtuno hanki, ɗum tampinno hanki sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naafigeji mormortoɓe hakkude Madinatul Munawwara e Makkatul Mukarrama. Naafigeji mormortoɓe, kala ko julɓe pewji e moƴƴere, ɓe njaha ɓe kalanoya hefreɓe Makka. Kala ko hefreɓe Makka pewji, ɓe ngara ɓe kalta ga. Ɓe ngoni mormortoɓe nder yimɓe, ɓen ne mbayno leydi e nder men. Ko ɓen bonnata aduna o, ko ɓen gaddata bonnoɓe fusoɓe ɓe. Kaari ko ni, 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 ha gasa. Ɓe pewjanma, ɓe gadda goɗɗo bawɗo lebtudema, lebtuma taw ko jawmu saabi. Nan ɗo jooɗi ne fottima gite. Walla ni wima ya to kaari, ne wawi ya to kaari, ya to kaari. Hewɓe hen en jeeyi hande. Oɗo dabrama haw mema leydi. Goɗɗo dabruɗo mo, itta mo, adda mo ha yeeso dabruɗo mo. Wiya o ne wawi, toppito o, ma o walle. Taw ko on saabi ha an jippiɗa e leydi. Wallahi, ɗum bonat janngo so tawi en ndenaki. Il faut ndentoɗen, gaccen wone gueɗe. Ganden julɗo yo won julɗo tan. Moƴƴa, moƴƴina, ñaagoɗo Allah moƴƴere. Kala ko jiɗɗa yo wel, welnu gurdam ma, moƴƴin gurdam ma, ummono hoore ma, dawan hoore ma, dawan an hoore ma. Woto ummono hay goto, woto dawan hay goto. Neɗɗo dañowo ñammin ma, dañowo holtin ma, dañowo honnu ma, dañowo waɗana ɓiye, dañowo waɗana galle kala, yimɓe kala ñaama hen, aduna kala ñaama hen, ngara suba goro bonnana ɗum. Ha sidagal ne wayno leydi, firtani tan gila e dabare ɗe. Ha sidagal yeehi ha caggal leydi, daña golle moƴƴe, neɗɗo ha sidono ma, daña bitik moƴƴo, neɗɗo ha sidono ma. Daña bitik moƴƴo, moƴƴo, aɗa jooɗi hen, neɗɗo ara rewoya dow ye joom galle o. Wiye so tawi ko 40 000 o yata, o yoɓata luwas, min mam yew 50. Ha hande won ko deftere, nan ɗo jeese men mbiɗen ko defte, yimɓe ɓe ko defte. No neɗɗo moƴƴo jangguirta e deftere ha moƴƴani, ko noon neɗɗo bonɗo o jangguirta e deftere ha ndentoɗa bonande nde. No wayno leydi, guddita ɗo restaurant, puɗɗoɗa dañde tan joni joni ha sidagal naata. Eɗen goni Europe walla Amérique, daña galle moƴƴo ha sidagal naata. Daña kayita joni joni ha sidagal naata. Daña golleji ɗiɗi baɗɗi fayida ha sidagal naata. Luuɓa kam kayitaji o mbaɗa golloro, mi daña salaire ɓuurɗo salaire ma ha sidagal naata. Takkodiren bitikaji, mi yeeya a yeeyani, walla taabe jeere, mi yeeya a yeeyani ha sidagal naata. Ha jarama wisde ayeji e leɗɗe e demal. Hande ne wayno leydi. Colli e pooli nana mbare demuɗe bitikaji janani. Doomi nana mbare bitikaji janani. Gueɗe kewɗe nana mbaɗe hande e nder nokkuji men. Ko enen mbaɗata ɗum. Ndeke firti wadde sen ndenaki enen kala ko noon mbaɗen. Ndentoɗen musidɓe ti Allah subhanahu wa taala walla en. Jawdi aduna ndi, woto ndi homte en. Ñande kala eɗen laara sukaaɓe tokosɓe maaya, taw ko joomen jawɗeele. Eɗen laara mawɓe ne maaya, ko joomen jawɗeele. Galo emo ala fof ene maaya. Ndeke ɓayde ne maaya. Acca, acca basal, acca ngalu. Ndeke aan holko jaranma wadde, huunde nde maayata acca. Ndentoɗen, ngannden ko Allah subhanahu wa taala rokkata en. Ko heddi ko a dillina sababu. Saɗa yiɗi ɓiye daña jawdi, aɗa yiɗi dañde jawdi, janngin ɓiye meccal, janngin ɓiye ganndal, janngin ɓiye cuusal, janngin ɓiye pellital. Ngonen e jam, jam wona e men, enen kala dañen jam. Mi arta e mon jooni, inchallah. Ti ene ñemba yaaduma, jineji njaɓɓi ma musoɗa ba, nde hirni ngam yaade ɗay bata. Jullare ñooni e ferogo ma, wolati ene ñemba yaaduma. Salmane nan ma to ɗay bata, o siñi weltare ha o muga. Musidɓe tedduɓe, ko jiɗen ɓeydude e buuɗal men yurmede, eɗen mbasiyi jumaji men, almameɓe men, khutbaji jonte maɓɓe yo yaade aduna o, khutba yo yaade aduna o. Eɗen jogii sukaaɓe suusɓe waawɓe. Almaami ittu khutba ma, dokka gooto e sukaaɓe ɓe hade ma arde jama walla juma. Dokka suka o firana yimɓe ɓe e ɗemngal mumen, ɓe mbaawa rentaade. Oɗo ñaw biyeteeɗo coronavirus garɗo, hannde kala almaami ko kam woni actualité foti ko khutbinde heen. Looɗe ɗe yo yimɓe ndento renndude potuuji ɗi. Yo yimɓe ɓe ndento yaltude calmondira taw cooɗaaki. Yo yimɓe ɓe ndento islude e ɗojjude e ñittoraade juuɗe mumen. Yo yimɓe ɓe ndento renndude kaasiyal gootal ataaya. O tuuɓo totta goɗɗo, tuuɓo totta goɗɗo, wooɓa, wooɓa, wooɓa kaasiyal gootal. Enen kala ngooɓen ngal kaasiyal, gooto fof e sot kaas mum mofta. So baraade toggaama, woni kala adda kaas mum siwane heen, yara ɓuri wonde civilisation. Ɗum ni Allah ɓuri yidde. Sabu saɗa rewa Allah yo hunuko ma laaɓ, hunuko ma yo laaɓ. Kaasiyal gootal noon, ciccungal enen kala sen tuumima heen, kunu men mbaawa laaɓde. No potiyal gootal woniri e loonde, enen kala eɗen njara heen, tumbite e loonde, en mbaawa laaɓde. Nde tawnoo ko laaɓal woni kala. Allah subhanahu wa taala yiɗi ko yo en laaɓ, ko yo en peew. So en laaɓi, en peewi, en cellat. Ɗum waɗi enen juulɓe ñaamde ene dagani en, kono ñaamde ene dagani en e dow sifa laaɓal. Ko ngaal laaɓal rokkata en cellal. Kono so tawi en mbiyeɗen mbayno heddiiɓe mbayni, eɗen ŋakka laaɓal e nder men, gila e njaram men, haa e ñaamde men, haa e kotki men, haa e taaroɗe men, haa e nokkuuji men kala, en ñawete. Kono hannde no ñawirɗen e nder aduna ni kala, onon almameeɓe oɗon njogii heen part de responsabilité, mbaɗe khutbaaji mon hannde ko faati e bannge ko joli ko, mbele yimɓe ɓe mbaawa rentaade ngam mooɗon, sabu Annabi o sallallahu alaihi wasallam ne yamiri en, so tawi ñaw ari e ndi leydi, woto njehe ndi e leydi, so ñaw ari e ndi e leydi, woto njalte ndi e leydi faade ga, moni kala yo heed bannge muɗum, haa cellal ara, haa jam ara, haa ɓural ara, enen kala mbatten yaandirde e dow jam e cellal e kisal. So buuɗal yurmeende feri feeñe winndere, feeñe ɓataake men, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdullahi Sarr, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallan en. Tinewre ma, dulare ñoñi e fergo ma, moloti ene ñemba yaadu ma, hay ummu ma badande seedi ma, nde birduɗa mboro tunewre ma, dulare ñoñi e fergo ma, moloti ene ñemba yaadu ma. Muhammadu Annabi wallahi o daña jam, maltamaɗo Annabi wallahi o sumata. Dulare ñoñi e fergo ma, moloti ene ñemba yaadu ma. Muhammadu Annabi wallahi o daña jam, maltanaɗo Annabi wallahi o sumata.